Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe diinal Islam ka, haray mi salmini mo bee ka woniri. Haray ko Mouhammad Sellu Dia woni ko mi wiyete. Haray ko lanndal woni ko mi jogiti ɗo ɗe. Mi faala lanndagol karamokooɓe ɓen ɓen, yo ɓe jaabano en si tawi newi ki yande. Haray ko woni ngal lanndal, ko woni ñaawoore on neɗɗo tewiɗo pas bonni suumaye makko on? Ko woni ñaawoore neɗɗo tewiɗo pas bonni suumaye makko? Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka oɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ɓe lanndi haray ko woni ñaawoore tewiɗo pas ñaami suumaye. Haray ɗe wi'a subhanallah, hiɗe wi'a a'udhu billah. Haray suumaye, Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe maaki wondema, "Man aftara yawman min Ramadan bi ghayri uzr." Kala tewiɗo ñaami ñallal suumaye hara o mara nganto, "lam yaqdihi anhu siyamu dahr." Hay so o hoori haa aduna o lanni, waata yoɓude ñallal ngal. Donc haray ko huunde hulɓiniinde no, musidɓe julɓe tedduɓe. Kono haray hiɗe wi'a ɓay dambugal tuubuubuyee no udditi, ɓe Allah jarribi, tawi waɗi ɗum ɗon ɓe ñaami, yo ɓe tuubu, ɓe jonnita fiyaake maɓɓe on Allah. Kono haray ko e reeno e ɗum. Suumaye si hewti a julɗo, hiɗa selli, hiɗa waawi hoorude, haray ko on tigi hooru. Kono haray ɗo ko en anndu o hadis ɗo ko hulɓiniiɗo, ko Nelaaɗo maaki, kala ñaamuɗo tewi pas ñalorma suumaye, hay so hoori haa aduna o lanni, waata yoɓude ñallal ngal. Haray ko ɗum ari ton ka binndi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka oɗo.